Leydi Senegaal en wiye o saha ina mala ko ƴeftata wune e fukukoyngel gila e mawɓe ɓe nañi coupe d'Afrique gawtuɗo 2022 wayri ko gila e 2022 eɓe jaara noon eɓe jaara gila 2002 ha ñallugal hande caggal muɗum son ƴeewi hitande nde nde jaltuɗen 2022 2023 eɓen fawodira tan fukukoyngel tufde manam bit chasseur fukukoyngel mawɓe ɓe fukukoyngel U20 ina yaha tan kubuji ɗine pawdirima gon kubuji 5 kono noon mbatte haqqille hunde kala jogiɗo fuɗɗori hewɓe anduɓe kolliri wondeno ɗum koko fewjono guilay kitale jawtuɗe sikki ala ko noon tigui woni wiyoɓe ko guilay 2002 si yonta Elage Diouf en Henri Camara Elage Fatick en ala ko adi ɗum yomi dutto caggal kadi ko seeɗa wona hay 2020 ko 1998 koye nden hitande goomu fukukoyngel dartina biyeteɗo Leydi Senegaal darni ɗum e on saha woni ina liggo ɗum ha nde birno mirsi arate 2002 nde on saha noon hankkadi ɓe nawi coupe d'Afrique ɓe ponno dañde coupe d'Afrique o ɓe keɓani coupe d'Afrique o ko nden ɓe sikkanoma ɓe naw ɓe nawani nden ɓe jeehi final ɓe piya ɓe garti ɓe jeehi coupe du monde ɓe mbaɗi toon ko mawni ke ɓe mbaɗi toon ko gila nden école aji de football darna e Leydi Senegaal ko école aji de football ɗi hande jibini oɗo fartange gonɗo e Leydi Senegaal ndeke noon wune mo Senegaal heɓata fukukoyngel koko ligga mo yiɗi dañde wune ligganto ɗum ko gila law